Yeah, très intéressant. Ɗo mi faami, parce que justement ko on question jinnomi arde, hawre juste o posi mam question. C'est-à-dire que en connaissant Jamen Teki, ko weltare e chaque Mauritaniajo, walla mi wi hay chaque kettoɗo rap pulaar, parce que aɗa anndi venir oser, c'était pas quelque chose de facile. A faami, ɓe mbi ngendiyanke fof, ngendiyanke itta ɗum ko hello e hakkille quoi. Donc vous avez tenté, vous avez osé, on naati to ngannduɗaa heewɓe cuusaani naatde ɗon, on jimi to heewɓe cuusaani yimde, ha en même temps yimɓe jibinaaɓe succès, ene nganndi ɗum et tout, tu vois. Donc on bannge jinnomi artude, c'est-à-dire que pourquoi vous avez choisi ce rap engagé la ngannduɗon ene heewi gakke gakke, ene heewi des portes ko ngannduɗaa c'est fermé. Par exemple, an, il y a des concerts, so ɓe nganndi so Jamen Teki, on montera quoi, par exemple 30 ans o, a yii censure mo mbaɗi heen o, c'est uniquement parce que ɓe nganndi gon kalɗen hono kala ɗo no, ça les arrange pas. A faami? Donc certains contrats kadi mo yimɓe keɓata, c'est pas Jamen Teki, parce que ɓe nganndi Jamen Teki ko haalata ko, ça les arrange pas. A faami? Donc c'est pour cela, e bannge showbiz o, en njii jooni ça se développe beaucoup, beaucoup, beaucoup en Mauritanie. Et an, sa yii ɗum en tant que artiste engagé, est-ce que aɗa sentir que héritage mo ñinnoɗon o, ça passe ou ça passe pas? Parce que Non, déjà la chose la plus importante dont enen fof en mbaɗi ɗon amalgame, enen fof en majjuɓe e nder ɗon, woni min, woni an, woni goɗɗo, c'est quand on parle de showbiz. En Mauritanie, il y a pas de showbiz. Parce que wuro mo ala industrie, wawa waɗde showbiz. Showbiz c'est quoi? Showbiz ko sodde, yeeyde. Enen, en ngala her jeyɗen album aji men. Sénégal, album yalti, a yahat chez Talla Diagne nden, cooda. Mauritanie ala cantine, album yalta rek wiye, o album yalti, sa yeehi cop cop, a yeehi boutique tel ma taw ɗum ɗon. Donc industrie wodani de, nous on n'a pas d'industrie. Nous les artistes mauritaniens, en ngala industrie, neɗɗo mo ala industrie, wawa haalde haala showbiz. Maintenant, showbiz o, c'est quoi? Les gens, ils disent que les gens, ils sont plus concentrés à faire des sons qui parlent de meufs qu'à parler des problèmes de la société. On bannge so wiyama showbiz, je peux comprendre que les gens sont focalisés ailleurs. Maintenant, il faut qu'on comprenne quelque chose. On ne peut pas tous faire la même chose. Moi, c'est pas parce que moi, je fais du rap engagé que je dis à tout le monde de le faire. Peut-être min, ce qui m'a poussé à le faire, ko min e hoore am nganndi ɗum. Mais l'autre, ce qui l'a poussé à faire, kanko e hoore mum nganndi ɗum. La seule chose qu'on doit comprendre, c'est quoi? La musique doit éveiller, doit conscientiser, doit éduquer. Et toutes les manières de le faire, ha yimɓe atteindre ɗiɗon objectif uji, c'est important ko yimɓe mbaɗ ɗum. Moi, exemple, min, j'ai du mal à mettre devant un micro, à chanter une femme, une meuf, min mal. C'est pas parce que je le fais pas que les autres n'ont pas le droit de le faire. Ils ont le droit de le faire. Peut-être eux aussi, il y a certains entre eux, min ko mbaɗanmi ko eux, ils ne voient pas l'utilité de le faire. Min meeɗi yeɓde un débat où Authentique, il dit à Wizaby, eh, rap mon oɗon gulɗo oɗon tan ma ndippa, mbarña ha tampa pour keɓa kaalis, mi yiɗa ɗum. Il l'a dit dans, nane TikTok makko ga, omono partage ɗum kanko e Wizaby, eɓe joddi. Donc il y a des autres, cette peine que nous, nous nous donnons, eux, ils n'ont pas envie de se donner cette peine. Il y a d'autres aussi, la peine que eux, ils se donnent, hein, nous, on n'a pas envie de se donner cette peine. C'est la musique et c'est ce qui fait divertissement musicaux ko ɗum. Oɗo commandant, il est là. O hoɗi ko Médina Air. O finat, o wiya sukaaɓe leegal ngal, njalte yimɓe pitta leegal ngal. Il donne une autre image à l'artiste. A wi yimɓe poti laaɓde. Ñande njiyon o waɗi vidéo, o wi, onon leegal ngal gila ngummimi ɗon, hein? J'ai vu d'autres jeunes qui ont pris l'initiative de le faire. Et ça, ça doit, cinquième na mbaɗ ɗum, sixième na mbaɗ ɗum, Basra na mbaɗ ɗum, parce que mbanna ɗum koye maɓɓe, ko leeɗe maɓɓe déjà, kamɓe te ɓiɓɓe maɓɓe pijat ɗo, ko ɗon laaɓata. Parce que ƴiyal yaay boy yuwata ɗon ɓiye, are tétanos, hein, ɓiɓɓe ma pijata e saleté ha ñawa. Donc, pourquoi commandant il faisait ça? Il faisait ça parce que un artiste doit dire qu'est-ce que je peux apporter à ma société. Holko mbawmi apportude société mo ngonmi o min? So tawi ko musicalement mbawmi apportude ɓe, je les apporte ça musicalement. Kañum haɗani tan e yimde, y a d'autres faits ɗi artiste uji poti waɗde. Mauritanie, y a des places manque ndiyam. Sa waɗi concert, yimɓe kuppat billet ji mumen ngar cooda. Ça te coûte rien du tout, ƴetta 10 000 walla 16 000, njaha cooda citerne ndiyam, ngara ndokka. Prison, no waɗi yimɓe, ngarat ko concert aji amen. No waɗi même neɗɗo ga tawata ko janngo concert no woodi, yehi jeere, woodi ko fii ɗon jagga, yaha leli rew prison. On doit penser à ces gens-là. Maintenant, comment penser à ces gens-là? C'est organiser des choses ou aller se rencontrer, mbaɗa porte à porte avec les gens, ngannda problème aji maɓɓe. Jogiiɓe heen des délits mineurs, essayer ƴettan ɗumen avocat ji. Ça te coûte 40 ou 50 000 de prendre un avocat. Dans ta vie en tant qu'artiste, wi a meeɗi libérde neɗɗo gooto no wonno prison. A meeɗi safrude neɗɗo gooto ñawi. Il y a des faits importants ɗi yimɓe mbaawi ɓeydude société o en tant que des artistes. Et nous donnons notre image à l'art. Yimɓe ndokka, art o, yimɓe ndokka ɗum image goɗɗo. Parce que yimɓe en cafra ma, yimɓe en cafra ñawɓe. Yimɓe, parce que nous, on a une image. Une fois, mbeɗa ummi Belgique, ngarmi Nouakchott. Neɗɗo gooto, o ari, o noddimi, o wi, o jogii ko pousse-pousse, omo sohli pousse-pousse électrique. Mbi on foti jarata, o wi kam jarata ko 400 et quelques mille francs CFA. Mbi on so Allah mi alaa. Mi waawaa soodande ma ɗum. Mais comme que mbeɗa jogii innde, je vais utiliser mon nom soodan ma. J'ai fait un live. Jamma, le lendemain, o soodi pousse-pousse o. Pousse-pousse électrique o. Yimɓe coodnimo ɗum, neldimo ɗum haa Fuuta. Te ko yimɓe wuro makko, nde ɓe njii, j'ai fait un live, j'ai dit que je veux que les gens me soutiennent pour que mi soodnam pousse-pousse. Yimɓe wuro makko ne ngoni États-Unis, ɓe ndenndin kaalis. Ɓe ngacci haa mbaɗmi live, ɓe noddi kam téléphone. Woodi, haali ɗum e Face Rap Pulaar. Ɓe ngacci haa mbaɗmi live, noddi kam téléphone, mbi kam kaalis pour soodande o pousse-pousse. Minen yimɓe wuro makko, min ndenndini kaalis o nani. Min on hannde, so mi yii statut makko, mi jooɗi e pousse-pousse o, je suis fier. Parce que c'est un rôle d'un artiste, mo artiste waɗi. Et il y a d'autres qui font même des choses plus importantes que ça, qui les gens ne sont même pas au courant. No waɗi yimɓe woɗɓe waɗooɓe goɗɗum, taw yimɓe tinaani. Maintenant aussi, on est dans une société mo nganndanɗaa hoore ma, ene weli maayde, mais ene metti wuurde. A maayi, yimɓe fof mbiyata ma ko ndeysaan kaari de, ndeysaan ɗo wonno, ni na. Mais ke mbiyata ma ko fof ko nde maayɗa nde, no nguurɗa nde, t'as pas de reconnaissance par rapport à tout ce que les gens sont en train de faire. Exemple, a haali haala album amen jooni. Quand on a censuré notre album, une personne a quitté les États-Unis, o soodi album amen 1000 dollars. Valeur 400 000 ouguiya. Minen, mi ƴetti 400 000 ɗiɗon, min coodi ɗum maaro e diwlin. Min ndokkiri, mais min mbaɗaani vidéo ji. On n'a pas montré qu'on a donné. Min ƴetti Gilles Techno e MD Mouls, min coodi maaro e diwlin, min mbi, ndehe, ndokkire ɗum e leegal ngal. Mais quand on a mis la photo de la personne qui a acheté notre album 1000 dollars, yimɓe mbi ko ɓoccoonde, o fonno ko yaade o 1000 dollars ɗi, holto fonno waɗde ɗum, taw wona soodde ɗum album. Wally Seck yeeyi album 5 millions. Samba Peuzzi yeeyi album 5 millions. Album gooto, CD gooto, o yeeyi ɗum 5 millions. Neɗɗo sooda album Jammin Tekki 400 000. Te on kaalis, Jammin Tekki soodi ɗum ko maaro e diwlin, hokki ɗum miskineeɓe. Pour te dire, on est dans une société, société belɗo maayde, mais en metti wuurde. Parce que hay gooto hanndinaani hay gooto e hay dara. Personne, hay gooto hanndinaani hay gooto, hay gooto. Donc, nous, on peut pas parler de showbiz parce qu'on n'a pas d'industrie. Album aji amen, njiytaa ɗo ko yo protégeaka. Min ngalaa droit d'auteur. Min kala ko artiste foti jogaade, minen min artiste uji Mauritanie naaɓe, min ngalaa ɗum. Min ngalaa droit d'auteur, min njalta e télé Mauritanie, min njalta e radio Mauritanie. A faami? Album aji amen ko album aji n'importe neɗɗo, album aji amen fof foti. Album Jammin Tekki 30 ans est égal à morceau Black System. Album o, ko waɗa heen ko fof est égal à maquette Black System. Parce que ɓurondiraaka, wiyaaka o ko yaltini album, o rokkaama martaba, ko ɗo o yetti, o ko yaltini maquette, yalta, hokkaama martaba, ɗo yetti. tout le monde au même pied d'égalité parce que la reconnaissance artistique woodani nder Mauritanie, on reconnaît personne. Donc on est tous rien du tout dans l'art. Nous faisons la musique parce que nous aimons faire de la musique. Commandant tawa jogii morceau ji majjiri ɗum, annda fof to waawi yiitude ɗum, mais so yehi Mauritel o yeeye hoore makko. Neɗɗo goto nan ɗon jogii ordinateur, morceau mo namdiɗam fof taw an yimi ɗum, o yeeyma. Abou, aujourd'hui haɓoɓe basal, morceau Debbo Africa. So oɗo ronki, so oɗo natti jogaade morceau, o yahat Mauritel o sooda morceau makko. Kanko yimi ɗum de, o sooda ɗum e neɗɗo goto jogii ordinateur yeeyama hoore makko. Est-ce que Parce que nous existons pas. Min ngoodani. Nous existons. Oɗo ne yetno kadi e jinne, hannde min mi haalta jane, hannde mi jogii kalnowo kam quoi. Mi annda sar fami jimbi ɗum. Wala ɗum. Hannde moom, vraiment ɓe jogii kalnowo kam quoi hannde. Ñande ne live ma, ñande live ma ko ɗum kalantonoomi oɗo, no wiyete kadi Hadi Ba, oɗo affaire kalannomi. Tu vois, si seɗa siftora. Nan ɗon quoi. Minen, la culture mauritanienne. Joni joni, le débat mo kalannomi ko ɗum. On fait des tournées internationales. On remplit des salles partout dans le monde. Hein? On fait les plus beaux clips qui existent dans ce monde. An cikkata ko min pawte Sénégal ko, c'est parce que c'est téléji TFM, parce que e pawa amen tan, parce que ɓe jiiɗi amen. E pawata amen parce que min jaɓata amen. Tan, hamin pawe ɗon tan chaque jour, rappeur goto Mauritanie naajo fawe e 2STV walla fawe TFM parce que min jaɓataake. Asus, TFM so fawi Dip Doundou Guiss yoɓat. Parce que ils ont créé une industrie pour les acteurs, hein, waɗo musique e nder aduna o. Je vais donner un autre exemple. Nde Covid waɗi e aduna o, Covid 10, Covid 19 nde waɗi. Rassemblement ne haɗa. Rassemblement so haɗama, premier secteur ɓuroowo sentirde ɗum ko musique. Parce que concert, wawa wiyede concert no waɗa après wiye barrière, 1 mètre 50. An daro 1 mètre 50, o daro 1 mètre 50 ɗo. E musique wawa waɗede. Parce que musique o so buɓɓi tan, yimɓe fof jiiɓodiran. Donc musique haɗa. Mais dans le monde entier, les gens ont créé quelque chose pour que oɗon secteur yimɓe mbawa wuurde hen. Sénégal fof artiste uji ɗi fof keeɓi kaalis. 11 000 mi annda holɗum. Yimɓe fof keeɓi oɗon haalis. France, donc noon yimde fof ne jogii salaire. Belgique, Congo, Mali, Gabon, Mauritanie hay sac maaro artiste uji keɓani. Pendant Covid o fof ha gasi, han, hay sac maaro artiste wiyaka an, comme que Covid koko waɗi concert aji ko kaɗa, on mbawa yimde, on mbawa ñamde, on mbawa yarde, nda o sac maaro, mbatta wulnude ndiyam, mbaɗa hen maaro ko ndefa gosi, mbaɗa hen sukar ñaama. Hay ɗum minen min keɓani, parce que min gootani. Le premier combat qu'on a aujourd'hui en 2026, c'est de tout faire pour que nous existons. Reconnaissance, yimɓe keɓa ɗum. Reconnaissance o yimɓe keɓa ɗum, yimɓe jogo émission ngaji télé, taw sa waɗi clip Mauritanie, a ronta clip ma kadi, kuppa billet ma, Ross Mauritanie, Ross Sénégal, Richard Toll, ha Dakar, nawana ɗum 2STV pour faw clip ma. Taw aɗa jogui télé ji Mauritanie. Pawat clip ma, Sénégalais ji jii ɗum, belto hen pawma, comme no ɓe jiirat Malien ji, comme no ɓe jiirat woɗɓe, woɗɓe, ɓe guitta ɗum ga e YouTube ɓe pawa. Donc, le combat, c'est déjà d'exister déjà. Il faut déjà qu'on existe. Et ça, c'est pas le combat de la nouvelle génération, c'est le combat de old school. Parce que kañum foti wadde legacy, no foti wiyeede adiiɓe ɗo ɓe holko ɓe ngacci ɗo. Ɓe ngacci ɗo ko haɓeede pour onon yo nganndite. Pour onon droit mo min ndonki heɓde musique o, onon mbaawon heɓde ɗum. Tu entends des millions de vues. Mbiya artiste wima mbe jogii 1 million de vues. Ko nafata? 1 million de vues a ñaamta heen, hay mburu a waawa soodde heen. Ƴetta kaalis ma mbaɗa ɗum, ƴetta kaalis ma mbaɗa ɗum e clip. Minen jooni, on a pris un clip, min mbaɗi heen hélicoptère, min mbaɗi heen huunde fof. Mais après, holɗum? Fawe 2STV, holɗum? Jammin tekki a yalti nane 2S, mbiya ka star. Mbiya ka star a yalti télé, sa yalti galle mon potta e garde ramassement. Parce que a ala carte kolliroowo ka artiste, ka star. A wona star parce que a fotte garde ramset. Te garde o sa wi ɗum an e vennen, walla a wi ɗum an a artiste, wiyatma artiste ko gawlo. Parce que nder société momin ngoni o, ko ɗum ɓe mbaɗe hakkillaji maɓɓe. Sa fotte capata, a wi ɗum an a artiste, wiyatma ente giw. Sa wi ɗum min gom artiste, wiyatma may ka gawol. Or que l'art, c'est un métier noble. Je vais fermer avec ça. La culture, c'est le cœur battant d'une nation. Protéger les artistes, c'est protéger la liberté de penser. Mi uddiri ɗum ɗon. Woto uddu, Mar, non, Mar, min mi yiɗa jaha. Wallahi, min ko Non, wallahi, mi uddat an cikta. Yimɓe jawata parce que, parce que Non, Mar, jaajëf. Ko ɓooyi mi wiidema ko tan quoi. Nafoore ɓolde quoi, tu vois. Et voilà, e gay mawɗi fof nan ɗo, artiste uji Mauritanie fof nan ɗo hannde ne keɗi. E mboɗo yinno kamɓe ɓe ngabba, yimɓe jawta, kala. Non, le combat nécessaire, boy. Wallahi, on a des jeunes frères trop talentueux. Min, j'ai peur dans ma vie. Commandant ne andi, parce que galle maɓɓe, maison de jeune, a jarta koyɗe ko 4 minutes. Maison de jeune e galle maɓɓe. Il a vu Laybi, 96, 97. Laybi, il s'est fait un nom dans l'album ɓurɗo markude rap Galsen, woni Frère Ennemi, Humani Bibson. On album ko yeeya ko histoire rap Galsen, ha hande to jareɗen ɗo, album meeɗa yeeyede ko on album yeeya ko, woni Frère Ennemi. Laybi, il s'est fait un nom sur cet album, il a fait deux mesures. Deux mesures, budon yow, budon yow loy def. Aduna fof jaɓi, parce qu'il est talentueux, omo jogii daande. Omo jogii daande. Il a fait des featuring avec Viviane. Il a rendu malade tout le monde. Il a fait un album avec Go Fou, de Yat Fou. Ɓe mbaddi album complet. Mais holto woni talent o, to woni? Parce que Laybi, rien n'a été programmé pour lui en Mauritanie de devenir le Michael Jackson de aduna. Mi annda tawa a faam ko jinmi wiide ma ko. Feewi. A faami, nde Laybi fusat aduna o, Viviane ne ƴettit morceau makko, Nigga Lies, ene reprena ɗum. C'est, mi annda taw, c'est aduna o ƴeew, sinno tous les leviers ont été mis en place pour la culture mauritanienne. On a des artistes, hannde ɓe peeci aduna o, parce que c'était des artistes trop talentueux. Allah no hokkunooɓe fof. Mais rien n'est mis en place, njaha ndesa, ɓesna ɓiɓɓe ɗiɗo, ɓiɓɓe tato, natta ga miijaade musique, ngonta koye dogde caggal dépense. Ñawa ndonka safraade, parce que hay mbuuɗa ala. Rien n'est garanti pour ma an, hay assurance maladie a ala en tant qu'artiste. Ɓiɓɓe ma njanngoya école, école aji poɗɗi yoɓeede. An a waawa garantirde ɓiye ko janngata hitaande fof, parce que sa waɗani concert a waawa yoɓde jannge ɓinngel ma. Ɓinngel ma jannga 2 mois, ko wayno covid wooda, natta waɗde concert aji, ɓinngel ma janngoyta, jannge mum rewɗon bona. Parce que artiste e nder Mauritanie ka mbaalu, a considéra que tu n'existes pas. Après, daña laawol, njaha ɗannoɗa, njaha immigré ɗa France walla Amérique walla Belgique. Après, yimɓe ngoni e wiide ma, a dogi, ko mbatta ɗon. Mais après tout, omo jogii yumma, omo jogii baaba. So juuɗe ndonki yo jiiɗo keɓɓo o, janngo ko jogo responsabilité ji. Parce que bammakko koko naywat, kanko foti jogtaade galle maɓɓe. O waawa jogtaade ɗum e musique mo, o ƴetti nguurndam makko fof o waɗi heen, parce que rien n'a été mis en place pour nguurndam makko. Ɗo ko cooho, cooho mawɗo. Artistiquement. Un pays, hein, un pays dont, hein, les gens demandent, Mauritanie ɓuri yaajde e aduna espace uji, hay salle de spectacle min ngala, mon gars. Minen min ngala ɗo min mbaɗi concert, boy. Minen min mbaawa wiide ma min pini, min mbima o salle koko mahaani, fewna haa feewi, nder heen waɗi ko bafuuji, waɗi ko lumière, waɗi ko ingénieur uji de son nan ɗon, ɗon liggoro. Hitaande fof yimɓe ne mbaawi yaade ɗo mbaɗa concert, woodaani. Jinne, ɗi goongaaji ko Mar Ba tan waawi haalde ɗum. Ɗi goongaaji ko Mar Ba tan suus ɗum haalde. Hono grand théâtre ni quoi, hono grand théâtre ni ala Mauritanie. CCFO noon. On n'a pas de salle de spectacle. Ko min ngullat ko fof. Jiɗɗa men e aduna min ngulla ko fof, e musique mo min mbaɗat ko fof, min ngala to min njimi. Jooni miñiraaɓe amen njimata ko stade olympique, stade waɗaaka pour football, waɗaaka pour concert. Hitaande fof stade ne waawi waɗde concert gooto. Mais yimɓe fof mbaawa wiide adunaaji mumen fof mbaɗa ɗum koye concert stade. Or que yimɓe pour jogaade salle mo njeyani koye mumen. Sport haɓaama haa dañi e salle. Stade olympique ne joua heen. Enen, ndonken haɓeede, dañen salle mo njanɗen koye men, njehen eɗen ɓittondiri yo e sport ko jeyi ko. So match Mauritanie woodi, so a waɗi concert, a waɗi affichage ma, concert ma annulé, parce que stade o waɗaaka pour football, waɗaaka pour concert. Est-ce que ɗo ko cooko? Donc, Salamu alaikum. Maaleykum salam. Aujourd'hui, être un artiste mauritanien, être un artiste mauritanien, c'est quelque chose d'extraordinaire parce que malgré les difficultés qu'il y a, les gens font tout pour exister. Ils font tout pour que drapeau Mauritanie waawa flotde aduna o parce que ko musique. Brem Sen Dia TV5, kala ɗon aduna fof yiyaɓe. Yiye talent gonɗo e maɓɓe o, yiye expérience e gandal e jannge gonɗe e maɓɓe fof de pour que yo drapeau Mauritanie yiye e aduna o. Mais so heddiima tan e hakkunde ma aan e hoore ma en tant que artiste, so wonaa yiɗde tan tag ma waɗde musique o, tawat holko mbaɗta ɗum, parce que rien n'est encore mis sur place pour ma aan o. Hanki, y a eu le festival Assalamu Alaikum, j'ai regardé ça en live. E leyɗeele goɗɗe ɗe, kala jimɗo ɗoon, morceau mum mo yimi ɗoon o, so Monza yoɓii mo, morceau mo yimi ɗoon o foti yoɓeede ɗum. Aan aɗa anndi comment ça se passe dans les pays développés. A wiyata ya winndu morceau mo njimɗa o. Sa yimi, sa winndi ɗum, droit d'auteur ruttuma ko njimɗa ko. Njoɓeɗa laabi ɗiɗi. Njoɓeɗa performance ma, njoɓeɗa e son mo utilise ɗa o. Son mo utilise ɗa o, so tawi ko Pullo Bass Beat compose ɗum, Pullo Bass Beat yoɓe heen parce que kanko compose son o. Mande yimɓe njogori yettaade ɗin niveau ji. Aujourd'hui, on te parle de copie privée. Minen, min cuusa haalde haala copie privée. Copie privée woni holɗum? Woni kala naatnoowo huunde nder Mauritanie tawi ne heɗoo musique, yoɓa taxe uji, e taxe uji ɗiɗo ngartat koye artiste uji. Minen hay ɗum min ngalaa. E ɗum ɗon ɓolo, ɓolo. Maar, men nana gayneji ne mbiya label quoi. Aan hol label mo ngannduɗaa Mauritanie, maar? Non, aan a woodaani, comment mbaɗa label? Label, c'est être reconnu. Aɗa yoɓa droit ji, aɗa yoɓa impôt. E gaynuji ne njoɓa impôt ji, eɓe njoɓa fof. Jooni hannde si mi wiimaama aujourd'hui, label VSC ne yoɓa impôt état Mauritanie, mais ko nguyka. E label o, so ɓe njoɓaani impôt, état udda ɓe. Et pourtant ko état foti waɗde sur place pour label o wooda ko, haa impôt ji ɗi ɓe njoɓata ɗi, ɓe mbaawa yiide heen koye maɓɓe, mbaɗta ɗum. Ana waawi jogaade label, aɗa waawi jogaade 15 ans, aɗa jogii artiste gooto, artiste o alaa concert. 15 ans, signina artiste e label ma, omo jogii, jooɗii 15 ans, o alaa concert. Aan mbaɗnaama clip aji, aan tan waɗata e artiste o kaalis. Kaalis ummoraako e artiste o ne faye ma. E oɗon label wonaa perte. Massa coono. Aan cikkata c'est le choix aujourd'hui des artistes d'immigrés. Aan cikkata ko choix un artiste. Ngummoɗaa leydi ma, yumma, bamma, fansuuji ma, aan fans no wayi welde ni. Wuro mo njibineɗaa, mawnuɗaa, saɗa yaha ƴeew, ciññata ko autographe uji, otooji dartoto ne podde ma. Sinno ko sago neɗɗo on ummo on wuro ne yaha. Mais ummoto ɗon parce que o anndi ko hannde makko, o anndaa janngo makko. Tu sais la valeur d'un droit d'auteur ko holɗum? Droit d'auteur garantisse ma 70 ans aɗa wuura, garantisse ɓesngu ma 70 ans aɗa maayi. Aɗa wuuri, nguuɗa heen 70 ans, aɗa maayi, wuurna kadi 70 ans, wona 130 ans. Sidiki Diabaté en hannde hay so ɓe ngoppi musique, ɓe mbaawi wuurde musique mo baam maɓɓe woppi ɗoon. Fela Kuti, natti wuurde, morceau ji makko ɗi Burna Boy utilise ɗi, Burna Boy yoɓat ɓesngu makko haa o maaya. E Mauritanie nde neɗɗo composant ma beat njoɓa ɗum 10 000 gasi. Gasi. Composant ma beat njoɓa 10 000, njaha studio enregistra. Boy, le combat est plus sérieux que ça. Min, j'ai décidé quelque chose. 2026 o haram fof ko reconnaissance yo musique Mauritanie reconnaître. Ɗon ko cooko. Ɗon ko cooko. Mauritanie, mbimi ko musique Mauritanie, an min jooni kalanmami ko haala rap. An honngooɓe guitare, honngooɓe musique traditionnelle ɓuri maayde ƴeew e nder Mauritanie. Parce que ƴeew, ɓeɗon ƴeew, rap o kam boni boni ko fof julde yoni yimɓe njaha Fouta, mbaɗa tournée ji, mbaɗa affaire uji, mais jouoɓe les instrumentistes là. Kamɓe ɓuri maayde, sona julde koorka. Seydou Nour waɗa concert, ɓe ngara ɓe joue guitare, ɓe keɓa ɗon huunde, ƴeew goɗɗum woodanani ɓe. Rien n'est encore mis sur place pour ces gens-là. E ɓen kecci amen, minen ɓen ɓuri amen responsabilité ji. Parce que ɓen ko resɓe, ɓiɓɓe mumen ko giƴiraaɓe amen ka. C'est triste ce qui se passe dans ce pays, yo Allah yaafo en. Ma combat ma 2026 o pour Mauritanie. Pour yo musique Mauritanie en général, baɗo traditionnel o. Salamu aleykum. Je me fat bad boy, fat fat Marba, je me range de ton côté. Aɗa anndi to kettumi, aɗa anndi to kettirmi, aɗa anndi ko mbawmi e ko mi wawa. À chaque fois que tu as besoin pour oɗon combat, sabu Allah ma ar noddam. Sabu Allah noddam, on va le combattre ensemble. E kadi min bannge to kenmi ɗo, aɗa anndi ɗum. Non, t'inquiète. Voilà. On affaire, ƴeew, walla ɗi ñande fof ɗo min kalata. El commande, ƴeew, el commande, ƴeew ko commande, koppe yaroy ndiyam. Le mot d'ordre, oɗon nganndi ko holɗum? Le mot d'ordre, c'est la reconnaissance des artistes mauritaniens. Et maintenant, min ngonta yaafaade aduna men. Artiste jiiɗo ministère de la culture haalnani ɗum problème aji artiste uji. Ay, sa yii ministère, ça finit le lendemain. A haalnani amen ko kalduɗa e ministère, mamin mbaɗ vidéo ji ƴeew. Min ƴeew, min kaɓema. Sa waɗi concert aji, mamin nel ƴeew bandiji ƴeew, ngar naate concert ma ƴeew. Ha bon, hay goto wonta dañde jam. Maintenant, c'est la reconnaissance pour les artistes mauritaniens. Ala yiide ministère les tabal, mooso ɗo, yalta. En tout cas, jam leeli, hein. En tout cas, jam leeli, Mar. Jam leeli. Wallahi. Jam leeli, quoi. Nous, on a eu des artistes malades ha maayi, boy. Ñawa ha maaya, parce que a wawa safrude hoore ma, parce que artiste ay mbuuɗa ala. Min mi yi Big Holmes, ko artiste. O yehi manifestation, ɓe piimo boy e partie ji intime makko ha fusi, o nawa Dakar. Ma min ñaagiɗo balle boy e association ji. Mon sa ñaagiɗo balle e association ji hedde 12 000 euros nde o safra. Partie ji intime boy. Partie ji intime joomum boy. Mais hannde sinno hamin ngoodno, so gooto e amen ñawi, wona tawat ken jogii kanam. Kanam safruma haal cella. Pourquoi jannginooɓe ɓen jogii kanam? Pourquoi médecin ji jogii kanam? Pourquoi il faut jogii kanam? Minen artiste uji min ngala kanam. Et puis mi haalan ma geɗel gootel ɓurɗo waɗde grave dans tout ça. An big oɗo jinne aɗa anndi. Ko kaɓante ko mbiyatmi kaalami ɗo ko fof min mbeɗa jogii ɗum a. Wallahi, wallahi. Min mari ha galle ma mboɗo anndi. Min, je suis inscrit au droit d'auteur Belgique. Mbeɗa yoɓe YouTube, concert baɗɗo ñanden France o. Min komi morceau ɗiɗi njimmi ɗon, komi baɗɗo facture neldumi mbimi morceau tel, matricule tel, yimama ɗon, joɓe kam kalisam. Hay émission sa waɗi ka joɓaɗo, hay émission YouTube ka joɓaɗo, ɗum mboɗo anndi ɗum. Kala to nannami dandam, oɗo joni joni somi gasni fleur aji, dokkami ɗi kalisam, komi récupère o kalisam. Min kala to kalami komi joɓteɗo hen, mi récupère kalisam, parce que mbiɗa jogii sukaaɓe, sukaaɓe am poti wuurde ko mbaɗanmi ko. Donc kaɓatemi ɗo ko, Allah yoni kam seede, commandant. Billahi lezi de, je suis protégé par la SABAM, qui est le bureau droit d'auteur belge. Komi protégeaɗo. Artiste uji Mauritanie fof ne nganndi ɗum, parce que mi yoɓama kalisam pour que jomumen mbawo hirde. So mi heɓi kalisam, mbaɗanmi ɗum ko statut. Mbaɗanmi ko statut.